bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe kala kono joola e yo jam joll holko min gaddani on ko suka to bangge duumi mawɗo to bangge haqqille ceerno jalaluddine ganda joɗɗo gandal mo ganduɗa on mbayino yebde muɗo e pindi tv ceerno jalaluddine jilluji muɗum to aba laamogo leydi marok e to fez mbeno leydi marok kala jilluji makko toon to leydi alazeri baɗɗi fayida no feewi ɗo woɗeɓe aneɓe olduɓe kala nder caggal makko gam yilade gandal ceerno jalaluddine caggal mum to makkatal mo kama to arabi saoudite to bismete noddete e kala saaha gam hollude gandal ngal ganduɗa ko gandal lamgal gorko alaɗo faye ngol ɗo lawol holto suuɓi o suuɓi ko wodi ɓooye république islamique de mauritanie leydi teddugal mauritanie leydi diine mauritanie leydi gandal on dañi koɗo tedduɗo teddinowo gando gandinowo laaɓɗo reedu laaɓaɗo gandal tawi ko gandal fina tawa bindi gummotoɗi ñamo no pay nano e ko ummoto e nana no fay ñamo woni ceerno jalaluddine ceerno jalaluddine yillima e leyɗele kewɗe dañi teddule kewɗe foddeji kewɗi kono noon onon wiyannoɓe holko saabi o arani tawa mauritanie walla yo ɓeydu ko waɗano ko o felliti sallah lamɗo jaaɓi maw ar toon a ɓoyata gangal jongal bangal fayida tawi ko gangal teddugal gandal lamgal no mbinomi nane bandiraɓe fulɓe ne mbiya so tawi dille mawni jiyama towi hoto ƴeew ko dilli ko ƴeew ko saabi sababu dille ɗe jalaluddine ko ganda joɗɗo gandal gollotoɗo golle joɗɗe tawi ko golle baɗɗe fayida to banggueji ɗi kala Allah ne hokkimo fannuji en nunɗal wawde ha joni gollade jalaluddine ko suka no mbiɗen ni to bangge duumi mawɗo to bangge haqqille gandal lamgal kala ko neɗɗo no sohla e gande men kala ko neɗɗo no sohla e jikku yo jokkodir e ceerno jalaluddine aɗa yiɗi kisal e ndenka an e ɓeskuma e ko sawdima jamma e ñalawma subaka kiiɗe jokkodir e ceerno jalaluddine aɗa yiɗi udditare lamde habde e basal sertude e caɗele jokkodir e ceerno jalaluddine aɗa yiɗi ɓaññire walla kete ko noobo joƴƴinde wadde hakkude debbo e gorko joɗade jonde moƴƴere heɗo konngol ma heddo e jiimadi ma a yi ceerno jalaluddine caɗele kayitaji kala koɗe mbawi wonde gila e ɗanle ha e kayitaji gollorɗi yiide makko ɗaɓɓere ko wiyete ko golle e caɗele ko wiyete ko kawgel hono examen ji yiidir e ceerno jalaluddine bandiraɓe siraɓe musidɓe tedduɓe yiilade moolare no mbinomi nane yiilade lootade gam udditare habde hajone caɗele e dabareji habde e bonnoɓe bonne cheyɗane no mbiyeten ni yeew ceerno jalaluddine bandiraɓe sehlaɓe e musidɓe tedduɓe e rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe gandal e nunɗal cukagu e yontede gande men fina tawade coofani ɗe mawɓe men golli golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe jeehi ɓe tuɗɗi leppi leydi tuɗɓe leppi teddugal sukaɓe waɓe no ceerno jalalu en ni janggui jaɓani yo majju ina kuuto ina teddi hen ina kowoni hen ina nemi hen ɗum noon bandiraɓe mauritanie naɓe ko onon kadi jonta no kewnoɗon yontirede kono wowɓe jaɓɓade hoɓɓe anduɓe teddugal yiɗɓe gandal nunɗal e peewal yiɗɓe neɗɗo jontaɗo laaɓɗo on dañi koɗo tedduɗo woni ceerno jalaluddine ceerno jalaluddine neɗɗagal mum mbawko mum yontede mum e timmal muɗum fayi toon to leydi mauritanie bandiraɓe mauritanie naɓe kon teddinoɓe on dañi tedduɗo bandiraɓe mauritanie naɓe kon yontaɓe on dañi jontaɗo bandiraɓe mauritanie naɓe kon anduɓe on dañi gando ɓeydowo e kala saaha mo wona ustowo mbiyen ceerno jalaluddine ko nafoore mere mere ceerno jalaluddine sa aɗi jokkodirde makko aɗa wawi wadde 77 256 83 94 to banggue leydi mauritanie mbatta ko 00222 mbaɗa 32 mbaɗa 76 mbaɗa 91 mbaɗa 12 00222 32 76 91 mbaɗa 12 Allah jaamu on jaama aadi bili aadi sladi aadi ɓoye fetude aadi. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Aout Pindi TV bisimilla moon rom ɓindu diaydeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka
alar ba hande ko yidon yalla wadanen jam goto fo salminama inde ko non manama jettode seren be men jetta kay lar gotol salminama jura mberta juude nyaagaadu waw yuppo senegalie aduno fo fo do mbro saw ko luden tiagal jam du moy der leydi meden senegal dum non hetten ko be bien ko be ko dande weltare jottare do wiide on njokke wadde abone pindi tv challenge wo ko hebde 100,000 abone dum non eden baawi hebde dum wadde yen tinno hen tan ko non tiginde weten garene ko buri tengtude jaydeli meden e odo subakene anda koy ko ganda kanyum woni yete election legislative eden baawi won wiide hen wona ha joni sabo en benni hen kono non do joni ene heddi observateur uji e ko way non kambe be gaddi kongudi mobbe etan jobde fedendu bangal lundi be bangal lamu fo wiide be yo goto fo de ci fada ko faye resultat ji yalta buri goto fo ne foda e bange mudum ha joni podondiral nan e der jaydeli di e der bangal gal don goddum ko ganda neni hen kay woni tuma do wiya ko ko yene chukolel kañum ne woni politicien mawdo keptinaado e der leydi meden na Senegal en batta sono arande won ko buri tengtude hen tigi gandeten holi indende jaynde gendire le soleil kañum udditi damal e odo subaka alarba hande jaynde gendire non ari tan ko ya kongudi be ganda ko kambe goni hebbe e bangal UMO wala mbiyen tan Union Africain kambe be don be ganda be garino ngam tawtorede sungori leydi meden Senegal kambe observateur di don non be andari matan ngam wiide yo ka won wadannobe wala yanobe sungoli di don non de ce pada resultaji poddi yaltude di ko dum buri goto fo ina fodono bange mudum odo saha dum woni kongudi mobbe kambe be ganda ko kambe goni odon bange be bi non to bangal jame dejere non be jewtidi mudum e election ji legislative di do bennudi hono boyri dannirde do e der leydi meden Senegal goddum kay ko ganda nani hen be bi institut pasteur signini partenariat dum don non woni chiefondiral faade tan e maladie di infectieuse dum don non be bi ko ganda yete ngam tan wawde burde yubinde ligge mabbe e odon bange be bi non be ganda kambe goni dangnobe Jakarta e tan motoji e motoji di ton to sincu bamambe kambe non be bi to bangal mabbe to e election ji di jewtindama gede mabbe pewi manam e bangal ngartam kambe dal be dañi hen ko be jinno sabo politicien ji gardo fo ma jettube te ma wot ko o yobi ngarene jaynde las e odo subaka hande ari ton koy mission mo sedeyawo kambe be don non be jodi mabbe bi tan be ngartiri kambe lundi be kedbe bangal lamu e wiide be tan do joni yobe jodo be pada ko jogori yaltude ya urnuji di woni resultat ji padete di don resultat ji non hade boyde ma ande be bi non o mo ganda kanko woni Karim Wad kay o suuti kongudi moko o wiyete Senegal kay o do saha woni leydi ni ganda ni foti ko matede der APR be bi non ko kambe ngani dum don ala ko neddo wawi hen ballagay Gribordo kambe di don non open press mo ballagay wadanno bo suuti hen kongudi wiide tan ala ko hokkata Gribordo ngarene jaynde l'observateur be bi tan ha joni be ganda kambe ngoni yewi e wallu kay ko rentube be ganda odo saha hitere mobe wala jonde mobe wala koyde mobe neni do joni ya tabande tan faade ton to assemblée nationale to yete be bi koddigal tigi na jogori dande be bi benno bokku yakar kanyum non be bi odo saha kay be jodi ko be pada yete el resultat ji yalta hayso tay aben ngulla wiide ko kambe gani election ji di be bi balla geyde e open presse mudum be bi arti non hakkunde mudum e Aziz Ndiaye nane der jaynde l'observateur Papito Kara ko biddo gorko mo ganduda yete waylanno ko titraji journoji di dum non o fawa jungo kanko odon do joni amane dumbirdu kono non odo saha kay koreji moko wondi be moko fo ndari ko ngam tan nyaagaade no woppira o rutoy koreji makko ngarene jaynde quotidien le quotidien be ngari tan hakkunde benno bokko yakar intercoalition mawdo don
woni yewi wallu be bi non odo sahabe bi ko kambe dañi majorité to assemblée nationale to yewi kanyum ne ko way non wi kono be bi kambe benno kambe bebe nganda kambe ngoni enter coalition odon yewi wallu be bi ko kay to diwan mo kawlak to mabbe nanu recours sabo be jaadani hen hay lawol gotol be bi to diwan mo podor non be bi ko titre foncier mo ganda odo sahanani fuddo fecciade be bi tan maître abdoulaye wadde e dubi chapande mum jenay e jegom ina dari ha joni tan wonde neddo mo ganda buri mantenade bangal politique do e der leydi meden senegal ngareni jaynde besbil jour kanyum non be mbi ko tan to bangal magistrat di to ko ganda ko kanyum fay e cohabitation gardi ina wawi wonde tigi gardi bido din kongudi non ko njogu sa professeur njogu sar ene woni mo ganda hakkile mudum ene auditi fade ngal don bangal be mbi tan president non ko mo ganda ete o tan forsaka ngam tan sutude kongudi moko e woni gede be mbi wallu ene wawi wonde kay mo ganda kanyum ardoto assemblée national be mbi Amadou Ba ko jeya koy pastef kanko non o wi tan ko yewi e wallu ko ko ganduda kay ina wayi wondete woni goddum ko ganduda kay nana halede balde fo woni yete sitor ndur mo ganda yete inde mudum innitama wiyete tan ko jandoy cukolel dewel bindanel ganduda ko kanko tigi ligontono dum don non woni ko ganda de do balde der leydi ndi nani suuta kongudi kewdi ngarene jaynde enquête aritan loske odo subaka kay ko wi tan ko ha joni e bangal ko fayi e majorite ko min yettata odo yettata kay be mbi yete benno bokku yakar non won hewbe be ganda e kadruuji do joni ko usibe tigi darnde mumen ko ko usi wala mbien kulol ko ko woni der mumen sabi dum ko ko perte localité ji mumen di dum don non woni ko ganda yete hande won jodi be a boccode be mbi to diwan mo ties e saint louis ko non tigi wayton be mbi market sen abdoulaye seydou sow e muntagasi be mbi yete ko be yimbe ko be ganduda ko kambe ngoni tenoruji di tan benno bokku yakar odo ne bawi limtede e tan burbe mantinaade der benno bokku yakare odo saha ngaren ha joni jaynde libération jaynde libération arti ha joni e benno bokku yakare be mbi kay kanyum tigi jetti score soviétique to podor e matam wadde be kolliti ko e mo benno fe yete to bokke jallube Abdoulaye Daouda Diallo coordinateur mo APR Podor holliri wi tan ko temedere fu jettuda fofu chapande jenay e nay ko kambe jetti dum dum non ngaren ha joni tan e accusation wala mo ganduda te tuma fo am dew mudum wona wi a sitaw ndur dum non be mbitan ko audio mo ganduda te kambe jignabe cukolel ngel be badino dum enregistrer odon audio nane juude lawol odo saha to be kaldeno e mobbe moko be mbiyamo cukolel ngel mabbe ma bam mum ar huccitay moko kanko non sito ndur ko jeddudo dido kongudi ha laabi o wi yete ko yidbe tan addandemo gede de ganduda pewani kono ma won nawbe e lawol sabo ko wayni o yebata dum hay lawol goto lu kono non bangal dadi be kambe be jehi be jetti kala ko ganda wonno preuve e dum don ngam tan wawde yanyude losko mobbe e ndal don bangal ha joni losko mobbe kay holliti ko ngel do cukolel dangel dubi sappo jeedidi kanko sito ndur o yane dew moko be bi non amo wayi wadede defere tigi hande o parke ngam tan ko faye enquête e ko way non be bi non do joni kanko o koy kulol tigi o wondi sabo ko accusation di ganda ko buri en hewde ina yaade preuve be bin kanko balla gayde open press mo wadanno o suuti kongudi mo ko hajone der jaynde les echo e wiide mo ko tan o kanko it ala fo ko wadata wala no darota ko ngam hollide hore mo ko e der tan odo bangi mo ganda ko kanyum woni areno sabo o gasnani taw saka amo tan fawe bangi o wi non gribo so tay addi ko xare ma be kabdu kambe dido kono kadi so addi ko faye cipiro kadi mabbe cipirte ma wa andu ko gorko tigi o cipirta ngarene jaynde star choftal balli uddoto damal be mbi kay ko yewtere yanjo be dande Sadio Mané kanko Sadio Mané non o wi o wadani hore mu ko star hay lawol gotol kono non neddo mo ganduda ina jeya be wadi respecte ina jeya hen Ronaldinho e Ela Diouf sabo ko yimbe be ngandu
daayta ko ido laaji moko wonno gilam woni cukalel o boyi wadde be suivre o wi non konko ko neddo mo ganduda yete kala do yihi amo fettaton ma wat fere haa wayno jeyaado e der mumenni bimbi kayto bangal mercato bimbi ko yaate sise keita ha joni yete ina fade do be jogori faade dum wonno ko burno tentude e bangé jaydeli di hettiankobe yebiyankobe en batta sona arande on e bangal gongal woni bangal meden gede information non tigi gede information en batta sona hande en der gede meden information ma en ngar hen e tan gardido lendi président de la république Macky Sall kanko non son ngare moko no wotirno dimanche ni hawo pari o wadi discours moko ciagal dum mo ganda woni no do gardido leydi woni maître Abdoulaye Wad hande ne dare dubi ciapande jenay en nay kanko ni o arino o wadi yete devoir moko woni wodde gol bangal gongal gal men jaatu diwan mo hayre law hettaade muntagasi tegal ni ganduda o gani makanko ne diwan moko ton to hayre law nabe fo njalti jabbimo kono kadi kolliti mbele mumen e wotoy gol njano wotoyde e nangande koy ngal be nangani makanko muntagasi men ketto kongudi moko e der robindu jaydeli meden kon batta sona arde e gardido leydi ndi no wotistuno dum don non onji o subi mako ganduda ko kanyum fay etan woni yete listuji di yete goto fuf o jetti dum o fay ton der to ganda ko ton foti wotirede o artikadi onji darnde mako kanko gardido lendi mo yaade jom sudu mako marem fay sal kambe jaduno wotoyde nobe badita dum hitande fof dum don non hitenkobe yebiyenkobe kanko gardido leydi nde o wadi non devoir moko ha gayni citoyen o yalti o wadi discours mo wadi he mo wadi wonon o suti hen kongudi moko o arti e election ji no yari ni sabo wi ko tolne semenaaje tati mana balde noga se godi ganduda yete campagne wadama e der leydi ndi o don campagne non parti ji dendi dum coalition de parti ji dendi dum ko yimbe be ganduda yete ko dillobe bangal politique be dendi dum kambe fof be badi campagne mo be do dilli e bangal meetingaji be do dilli e bangal caravanuji be do dilli e bangal porte à porte ji woni yaade tawede askano e der galleji mumen burde badade yimbe be e gonki mumen kono tawede dum en do ganda ko don woni e der liggorde mumen e der gese mumen e der to ganduda ko kanyum woni do jodoto ene jewta ngara yewtude mumen ngam andinde dumen liggey mabbe kono kadi darnde mobbe programme mobbe o wi dum don fo non danyino o wi kadi observateur uji di ganda e ngarino to bangal CDA wo bangal be ganduda ko kambe goni society civile fotbe darade fo ndarima ngam election ji mbawa rewde lawol te dum don ne ko weltare tano danyi hen bo election ji haado yettino do woni dimanche o don do wotirta do ala do nana hare wala duko wala ko way non te dum don ne ko yettere Allah dum don ene jeya ha joni e democracy leydi ene jeya ko nawrata leydi yeso dum woni kongudi di ganduda gardido leydi ndi suuti dum etan discours mudum mo ganda ko kanyum wadi ciagal de tan wadi devoir citoyen mudum ha pari dum non ko don ndeweten hettiankobe yebi enkobe ngaren e bangal gongal woni hollide won gardinodo leydi ndi hade president Macky Sall jodade woni maître Abdoulaye Wade kanko non ene anda darnde mako e bangal politique hewbe ene biya hande maître Abdoulaye Wade mauni maître Abdoulaye Wade hande ne foti foftade ne foti jodade kono non koko ganduda mo tino dum e bernde mako jeya koy mako ko ganda kanyum woni politique kanko ne nan don do wotata do do suboto listuji di ado natata amo wotoya hado ganduda ko dono yaltito onji yimbe be no bay hewde hay nadde mo e der bureau de vote ni webani sabo yete yimbe be etan yidde jinno mo ha joni ina heddite berde mumen
ha joni ko dum don tan holliti e hollide Senegal ko leydi jam dispositif kadi sécuritaire on ji yettama ha timmi o be njaade mokko be mbadi mo tan accompagner no hanirta ni amo yaade yimbe mokko mo yaade jom sudu mokko be ngari wodde do ganduda ete ko don woni centre de vote mokko kanko non on ji dawo yaltinde o hebani wadde discours kanko maître Abdoulaye Wade on ji sakto be kabaru ji ndewe noy mokko ina padanno noy mokko discours ina padanno noy mokko hala kono non ina wawi famede sabu odo saha do tolnado e rafi biyetedo coronavirus ina anda mojjani e mawdo on ji hay masque mokko jippaki hay lawol gotol heddi ko kine mokko yese mokko te dum don ko ganduda ni wawi famede sabu e dubi mokko hande tolni do dubi chapande jenay nay hande so wadani discours wana ina nyinge wala ina wiye wone hunde sabu dubi mudum hande natti dum hokkude wone gede saka non e do do tolni den eden ngurday rafi mo ganduda ko rafi gondo e der aduna wo ina wada jeyaji saka don ne mojjani e wonde be ganda rafi nene balli mu men mojjani kadi e mawbe dum non ina famno tigi hettiyankobe yebi yankobe en batta sono yaade to diwan mo khayre law to diwan mo khayre law non tawaytin ton ko muntagasi etan victoire mo dañi ton hollide hore mudum ton to khayre law wotan be mo o yaade mo be kambe fo kanko muntagasi on ji o jabba mo no hanita ni kono non ko neddo mo ganda ne dum wadi de o wadi discours mako huccide hayre lawnabe tan jarnude be e kadi artude gede be badide muntagasi kettotode jamma hande o en totti president Macky Sall fimde monde de wo dañirta dole lamade Senegal hayre nabe gaddi walare monde biroji voti ngudda ko law so be jokkino golle jien kadi ko buri labde bandirabe mbara yetta jeunesse hayre law c'était un combat de la jeunesse yen jogoro jam dum do no yodi hande hayre minen somi leli mamin dano andon kongudi muntagasi jarnude hayre lawnabe wiide be be mbadi ko be ponno wadde sabo hokkude dole garrido leydi ndi woni hokkude mo no liggori leydi ndi dum wonno ko min gadda non hettiyanko be yebi yanko be ya Pindi TV bani mon de bay sata nyaay wonno hedano en bangal camera wo ko masur sawaliya chat yo Allah wadanen jame kisal ha gongol sallahu lamdo jabi